الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa ene jiiɗi ababacary siddiq ene jiiɗi outhmane ene jiiɗi ali ene jiiɗi hamsa ene jiiɗi talha wa zubayr yo allah soggid en e maɓɓe nanne en alijanna welinanore yanoɓe gartan la ilaha ɓe gartata koye qissa as-siddiq gonɗen giɗo al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam ɓe ganduɗa allah sifima maɓe wi koɓe worɓe rijalun sadaqu ma ahadullah alayh فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ورɓe ndeysan Allah sifi mama wi koɓe worɓe wonde gorko ɓornade tuuba ɗum fortani ɗum firtani wonde gorko ko golle e balle aha wona rewɓe wi'i debbo kaari o ngaari mawdi on ko ngaari wona rewɓe goniri ngaari ko golle mumen e balle mumen so dépasse mankira so sukaɓe koli holta yoɓa courant yoɓa ndiyam jangina sukaɓe joppide Samba Diallo wona rewɓe noon jogui ko unugal roof jogui ene fiira gorko oɗo o dañata barke galle makko watta barke ɓiɓɓe makko watta barke wona worɓe noon ene jogui tuubaji kono wona worɓe ɓe jogui ko pomnal dépasse timmani ene metti ƴiƴam o brosorako o ala dewodra o urani omo metti omo haaɗi oɗo galle mo welata galle mabɓe ko pobnal wonata ɗon o fobno farmara fobno so wonti kon hawoɓe yeeso sukaɓe koye qissa aboubacry gonɗen ko introduction woni ɗo henne walla ko hunde arde joni e hakkillam hoto kadi e yeeso sukaɓe koye non koye mon sukaɓe mon kersa so tawi Samba Diallo ka jiɗɗo fiide farmara ka jeeye teldoye jalta galle ma hande sa aɗa hankadi aɗa girbo aɗa hankadi aɗa laawi e baba galle to paɗa mbeɗa teldoye makko min farmata e min teldoye jeeye teldoye jeeye ɗo wuuro pidiran toon piyama ha yitoro makko heela o fiima ha jungo ma heela garton onon mbi hoto jaan ɗon wallahi komin wadde accident ɗum waɗi min gañi kono fidirnoɓe ko ɗum mbawɗon ma muñe aha rijal ko worɓe debbo ne wona gorko ne wona debbo e golle balle aboubacry siddiq ndeysan giɗo al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam o wi so wonino mbeɗa suɓo giɗo e sahabaɓem ko goto cuɓotomi wona giɗam min komi giɗo Allah al-mustafa ko giɗo Allah kono omo yiɗi aboubacry siddiq hadis rawahu al-bukhari bandiraɓe sehilaɓe ay nam bo buggee xam ni nga day ci yàlla boo bëggee xam sa place ci yàlla xoolal ndax bëgg nga al Mustafa sallallahu alayhi wasallam boo bëggee al Mustafa wala boo bëggee xam ne sa mbëggeel ci al Mustafa mot na wala motul na nga xool ni nga bëggee Ababakar Siddiq lu tax Amr ibn al-As mu ni yaa Rasulallah koo gën a bëgg ci nit ñi mu ni Aïcha mu ni ku ci topp mu ni papaam al Mustafa bëgg na Ababakar yow mii saaga Ababakar di rëbba Ababakar sànku nga alku nga wala hawla wala quwwata illa billah thaniya ithnain إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا
لا تحزن لا إله إلا الله نبي قلنا هايرة المصطفى أبا بكر يا أبو بكر هرسونو الله من قندن كوي قندن الله نصاحبي من هربادا يد أبا بكر نجدا المصطفى هاي الله كل ما الله تمرا هندوا أبا بكر هندوا المصطفى نجدا أبا بكر كان كوي نمسر السنة كوي السنة ريو يوم بندرا بسهيلاد فلا وربك لا يؤمنون فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما submission total Allah wati o wijabe imanagal mabbe timmata habe jidma an Mustafa Sanyawi be mbasa wi de c'est-à-dire parce que amon nabi babam wi tanam wi daira amen wi ene je ko Allah yamiri ko al Mustafa yamir yandew Abubakar Siddiq Umar al-Faruq Ali Badar Uthman tokaram ndaysan en bin armene worno o rokkidum kabar ha jodi sadak makko nan Madinatul Munawwara tokaram Uthman ibn Affan bandirabe sehilabe ayna ثاني اثنين ساميدي ويدي مين تشيرنوس كاري مين جادونو نيسان مكة مين تشيرنو من جادي مين تشيرنو من جوديد مين تشيرنو من بالدي مين تشيرنو من بانجي مين تشيرنو من جهي صفا من جهي مرو من جهي مينا من جهي عرفات مين تشيرنو من غاس ايام بلتو لا يمفوي انا تشيرنو غوندونو مين جادونو مين بليدوينو sawi amonon al Mustafa e Abubakar ko be dido sahilabe ndeysan gido al Mustafa ada foti yidde mo bandirabe sahilabe en Ceerno Ousmane o holno wiete Abubakar Siddiq kanko woni Abdullah ibn Abi Quhafa ismuhu Uthman tokaram ndeysan bamma ko wiete ko Uthman ben Amr ben Ka'b ben Sa'd ben Tamim ben Murra yumma ko wiete Ceerno Ousmane ummul khair o wiete ko Salma ben Sakhra ben Amir ben Ka'b ben Sa'd ben Tamim Ceerno Ousmane yumum Abubakar holto fotte al Mustafa e asko do Murra do fi Murra ben Ka'b ndeysan don o jide al Mustafa sallallahu alaihi wasallam njol makka ya len gën sayidi njol makka jida Abubakar jida Aisha jida Uthman jida be do subabe bandirabe sehilabe e nam o wi sehil makko idh yaqulu li sahibihi la tahzan an jida al Mustafa wa rasuluhu an jida Abubakar wa rasuluhu sabab gido fo e gido mum gondara darnge to al akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'din adun illa al muttaqin la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah ngara jango de Abubakar jabboma al Mustafa jabboma Uthman jabboma Ali ma hayyu leñolom bandirabe sehilab Ceerno Ousmane ay nam Amr ibn al-As no biiden ni o wi ya Rasulullah holmo burda yidde yimbe o wi Aisha Samba Diallo est-ce que a meɗi wiide ta famette la deuxième les troisième les quatrième e mo miijotoɗa o mo aɗa huli haalde a meɗi wiide oɗo ɓurmi yidde debbo oɗo ɓurmi yidde mbiɗen ken hersini kono ko enen kawni sa yaade debbo ma mbiyeɗa ka bawaɗo sa yurmima ɓiye mbiyeɗa ka bawaɗo ɓiɓɓe sa woni dokko dépasse ka bawaɗo sa woni piyowo mbiyeɗa ka bonɗo sa woni moyen mbiyeɗa ka ala fayida ka ñakka fayida hay goto wawa ɗum noon johlen sa dokko rek yoɓe kaala kala komi jiiɗi foof o wiya holmo ɓurɗa yidde e worɓe o wi Abubakar o ɓuuri yidde ko Abubakar al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo yoni bandiraɓe seedantagal al Mustafa oɗon gandi o yitta sona moƴƴo waji goto omo huɗa Ousmane ko yahudi bonɗo waji ko rimo an ceerno mbeɗa jogui ɓiɓɓe ɗiɗo renɓe Qur'ana moƴƴuɓe noon nehiɓe noon suuriɓe noon mbeɗa yiiɗi resnudeɓe noon joni noon kono mo desnatame ɓe bo ko yahudi o wi aha ko yahudi noon yiɗi resnamo o wi ala ɗum kay wattake o wi an mbiɗa Ousmane ko yahudi ineɗaɗo ƴetta ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe rokka ɗum yahudi jomum rutte jomiraɗo tubani Allah bandiraɓe sehilaɓe ɗo Uthman ɗo Amr ibn al-As wiya nelaɗo ɓuuri yidde ko Abubakar e yumɓe ne Aisha hadis o non to Muslim tongode makko 4,150 e nogas e ɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe o jibina ko hitande 51 hade fergo ndeysan en hawre hitande annabi Isa jibina 573 temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗi tati o maayi ko hitande fergo 13 fergo ene yaade 13
ene woni duuɓi temedde jeegom e capanɗe tati ndeysan nden siddiq maayi o yalti aicha yumen aicha babam ndeysan ko neɗɗo wona joom doole wonno yeeso ngo heewani tew ndeysan ko danejo o wonno ndeysan tiine nde ne yalti o wayanno oumar so waɗɗima e puccu koyɗe ɗe mema leydi aboubacry noon kono imanagal makko foti koye kaaƴe udu ohud so umma o fo rendinama imanagal maɓɓe peesama imanagal aboubacry walla abibacry ko moudaf ilayhi ari hen aboubacry ɓuren imanagal ndeysan bandiraɓe sehilaɓe e nam bandiraɓe sed nelaɗo wi aboubacry ko giɗam to wendam to onon gandi wendu almoustapha ma wood riwaɓe toon ɓe gara ɓe mbiya ɓe jara nelaɗo malaikaji curaɓe no ngeloba majjuɓe sordere ni wina yalta e beyjanen to wendu abbayi ɓe mbiye goɗɗe nelaɗo wi goppe ɓe ko leñolam ɓe mi mbara anda ko mbaɗi caggal ma o wiya sohkan buɗan toon to wendu makko fo sallah sallam to wendu makko to ko sehil ababacry to hayra to ɓe cuuɗino makkanaɓe jiime maɓɓe ene jiiɗi wordeɓe ene mbaɗi hen kalis ene mbaɗi hen geloɗi qur'an jangtiɗum e dow asman wi thani ithnayni id huma fil ghari id yaqul li sahibi la tahzan inna allaha ma'ana mo allah wondi malama yidmo allah wondi yidmo allah yiɗi jiɗa almoustapha jiɗa ababacry ɓe mbi aboubacry an a meeɗi yerde sangara e temps jahiliyankagal ɓe a'udhu billahi min shaitan rajim eɓe nde gonɗa jende a simmaki wonana e dara woy mi waɗa ɗum ko jahilankagal o wi sa yari sangara teddungal ma yaha natta dañde muro natta dañde gona koyɗo jarɗo sangare aduna o yarta ɗum lakara so neɗɗo yari sangat o jaɓantake juulo kene wona balɗe capanɗe so mi jirani haadi so bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo nani ko aboubacry haali ɓe mbi aboubacry meeɗa yerde sangar hay hande min ndewata saɗameje nde oyi aboubacry haali gonga bandiraɓe sehilaɓe eynam rijalum sadaqu ma ahadullah alayh fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila koɓe poti allah ko convention ɓe mbaɗi ɗum ɓe pellide nelaɗo ɓe ndewi allah ɓe goppi shirku ɓe goppi bida ɓe goppi wuro ɓe goppi leydi ɓe goppi galleji nde allah wofa toon nde ɓe sanji ɓe peri ɗum waɗi sa feri a yalti wuro ma yano ɓoppuno makka ɓe a ruttata ko makka nelaɗo wi sa rokki a ruttima e ko dokkuɗa ko way kono rawandu tuuta metto tuuti mum ni ɓeɗo noon worɓe ndesan ɓe dokki allah jawdi mabɓe pittali mabɓe ndesan allah soodi ɗum rokki ɓe aljanna ɓe mbaylani won hen mayɓe won hen nan padi allah manti ɓeɗo bandiraɓe sehilaɓe joom sahibul nadrate deftere ni wiya noon abou hurairata wi o wi jibrilu wi nela sa sallam oɗo ibnu abi quhafa nen aboubacry o wi jibril oɗon gandimo jibril wi aboubacry en anda dow asaman o ɓuuri andede dow asaman eno andira leydi toon wiyata ko halim on muñƴo o ndeysan aboubacry ne anda e leydi omo anda asaman ɓe mbi sada kaab ben rabi'at ben kaab o wi diine nadde aboubacry islam way kono wahyi ni ummi dow asaman aboubacry ɗo yano sham woni syrie woni palestine hande ndeysan baytul maqdas omo woni commerçant o yi prêtre goto o yi koyɗol o yi prêtre on an ngol ɗo koyɗol pirtanakam ɗum o wima an ko gonɗa to jeeɗa o wi ko makka o wi ko gonɗa o wi Qurayshi o wi ko liggoɗa o wi komi commerçant o wi so tawi koyɗol ma ngol ko gonga annabi ma yalta e leydi mon gona ministre makko so maayi lomtoɗamo an woni premier khalifatal moustapha sallallahu alayhi wa sallam khalifa biyeteɗo khalifatal moustapha woni aboubacry siddiq bandiraɓe sehilaɓe aboubacry suuɗi koyɗol ngol caggal ɗum nde ñol mbakka nela kanko woni premier ƴettude junngo makko o fawe junngo nelaɗo ousmane ibnu affan mi wujja seeɗa e tokana mi wujjana tokaram e qissa aboubacry o wi gila pawmi junggam e junngo nelaɗo mbeɗe bayi imo junggam ñaamo memani farjam bandiraɓe sehilaɓe on won tokaram dhunnurayn ey nam o yimo so tawi koygol ma no go gonga mawo yaltu caggal makko lomtuɗama gona ministre makko bandiraɓe sehilaɓe ey nam ceerno ousmane ɓeɗo sahaba ɓe jangtama hay e tawra e injil ey nam dhalika mathaluhum fi tawra wa mathaluhum fi linjil la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sen guri ha yontere fande jokken qissa abi bakr الصديق أي نعم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.